Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en dañi fartange mawɗo artude ɗo e subaka hande o ngam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal. Joni paɗen koye jayndeji ɗi. Aljuma nogas e joyi lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal. Eɗen puɗɗoro e jaynde La Turbine kamɓe musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti koye haute cour de justice e wiide mabɓe noon beele haute cour de justice wonani e impasse. Ɗum ko namdal ngal musidɓe men jayndiyankoɓe mbaɗi ɓe garti kadi e alhaali o mo ganduɗa kañum woni Ismaïla Madior Fall. Ɗum ina tawe nder jayne nde kona ɗum ko kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e rafi cellal o mo ganduɗa kañum woni honorable député Farba Ngom, maire de la commune des Agnam e wiide mabɓe kam musidɓe men jayndiyankoɓe o mo ganduɗa kañum woni Alioune Tine waɗi erango fewde e laamu ngu ko yuwiti alhaali e caɗele rafi cellal wonande kay o mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom tawateɗo toon to suudu dumbirdu. Ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde La Turbine. Ɓe garti e Macky Sall gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal, kanko Macky Sall e wiide mabɓe kam musidɓe men jayndiyankoɓe o mona fewnita hono kanɗon landa makka wiyete ko APR. Ɗum ina tawe e nder jayde nde. Jayde L'Info Quotidien kañum jeehi toon to Fouta e Gumbaru ha toon to wuuro wiyetego Mbanan e nder région de Matam commune mo Nabadji Siwol. Ɗum ko ngam artude e ɗen ɗon golle ɗe ganduɗa kay on Demba Hammadi Sar Ba taw ko suka gaynako mo ganduɗa kay yehino toon to leydi Mali artide baali muɗum pattam lami. Ɗum jeeyi sababu jayde nde e kañum arti ngam famminɗe en hol gonɗo Demba Hammadi Sada Ba kona ɗum ko parcours makko holɗo rewi. Ɗum fof ina tawe e hello joyi e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde L'Info Quotidien. Jayde groupe Futurs Médias nde woni jayde L'Observateur kañum arti ko e Serigne Issa Touré caggal balɗe e bandum ko o yileteno hollitama noon wonde goski makko o yitama. Kanko mo ganduɗa kañum woni Serigne Issa Touré ɗo woɗɗani ɗo goskiki yita ko ɗon ndi woni ɗo o wirna caggal muɗum noon. Ɗum addi haalullaji ko ɗum jeeyi sababu ni heɓama yamirore ngam yo ubbite ngam ƴeewe holko jeeyi sababu mayde makko. Ɗum ene tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde groupe Futurs Médias nde kona ɗum ko ɓe garti e Bouba Ndour mo ganduɗa kay waɗi porté plainte. Ɗum ko caggal nde heeɓi ɗen ɗon menace uji de mort kam e biyoje bonde e ɗin ɗon ɓoggi karale kesi. Ɗum ɗon jeeyi sababu noon kanko mo ganduɗa kañum directeur des programmes télé Futurs Médias woni TFM, kanko Bouba Ndour o waɗi porté plainte e wiide ni kanko Bouba Ndour o waɗama convoqué e subaka hande o ngam hettede ko yiwti e on ɗon alhaali. Ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kañum woni jayde L'Observateur. Jayde gendire nde Le Soleil kañum arti tan ko yiwiti e on ɗon réception mo ganduɗa kay hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko waɗi ɗum réceptionné taw ko on ɗon machine mo ganduɗa kay ittata ko ɗin ɗon minuji ɗi ganduɗa kay ene tawe e toon to diwan mo Casamance e wiide makko noon kanko hoorejo jagorɗe on ɗon machine ari ko e dow ballal hono kay laamu leydi Japon. Kanko hoore jagorɗe hollitini wonde leydi Sénégal ina anniyi addude machine ngaji goɗɗi mbaɗi hono noon ngam wawde ittude kala ko yiwiti e pitti kam e pettoje tawateɗi toon to diwan mo Ziguinchor. Ɗum ina tawe e jayde e gendire nde woni jayde Le Soleil. Jayde Yor bi kañum arti ko e ko yiwiti e alhaali o mo ganduɗa kañum woni Kocc Barma. Kanko noon El Hadj Babacar Diom lollirɗo Kocc Barma e wiide mabɓe noon ko ina tolni e 9000 fichier caggal nde tawa e nder ordinateur makko. Ɓe garti noon e hol ɗin ɗon 9000 fichier ji fof noon ko joɓaɗi ha gasi. Ɗum koko yiwiti e ɗin ɗon vidéo ji ɗen ɗon nat ɗi ganduɗa kay omo heɓanno ɗum o waɗa ɗum publié ɗin ɗon ɓoggi karale kesi. Ɓe kolliti noon neɗɗo hen kala mo yiɗano vidéo muɗum waɗe publié ene yoɓanno ko ina tolni e million ngaji ɗiɗi taw koppareje meɗen CFA so qimama e euro noon mo ɗum tolno e 10 000 euros. Ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kañum woni e jayde Yor kona ɗum ko ɓe garti guila nde compte uddita lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ha lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi. Ɗum fof ko ina tolni 93 millions woni tan capanɗe jeenayyi e tati million
taw koppereji meɗen CFA heɓi nadde on ɗon compte kanko mo ganduɗa kañum woni coach Barma. ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde yor jayde Rewmi Quotidien ko won saha kañum naati dingadal wi mo ganduɗa kañum woni coach Barma kay ko ina tolni e ujunnaji 5 plainte ko ɗum woni ko fadimo 8 chef d'accusation ko ɗum woni ko fawa e dow keesi makko e widde noon kam musidɓe jandiyankoɓe beele kanko mo ganduɗa kañum woni coach Barma holko jogori faddemo to banggue ñawore. ɗum ina tawe e nder jayde nde ganduɗa kañum woni e jayde wiyetende jayde Rewmi Quotidien. jayde Sud Quotidien kañum arti ko ala haali caɗele ɗi ganduɗa kay ko grève ɓe ganduɗa kañum en goni e greffi en e nder leydi ndi e wiide mabɓe noon mo ganduɗa kañum woni Alioune Tine waɗi interpellé woni tan e rango fewde mo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo o woni Ousmane Sonko nde waɗata yewtere hakkude makko e ɓen ɗon ɗum ɗon saabu ɗum teskede noon so tawi ɗum oppirama dani ene jogori e jibinde paralyse woni tan ŋakkere ko yowiti ala haali ñawoji public ɗoyte e nder leydi nde e wiide mo ganduɗa kañum woni Alioune Tine e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde Sud Quotidien. jayde Le Quotidien kañum arti ko e mayde mo ganduɗa kañum woni Serigne Issa Touré e wiide mabɓe noon kanko Serigne Issa Touré yamirore heɓama yo ubbite waɗe losko ƴeewe holko jeeyi sababu mayde makko. ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde Le Quotidien. jayde Les Échos kañum arti koye on ɗon plainte mo ganduɗa kay Boubou Ndour o waɗi ɗum déposé ɗum tan noon ɓe kolli ɗon ɗum jeeyi sababu noon ko diffamation woni tan kabaruji ɗi woni saktude kabaruji taw kabaruji ɗi godani ko noon kadi e injure woni ƴettoje biyoje bonde hani e menace de mort ko ɗum jeeyi sababu mo ganduɗa kañum woni Boubou Ndour waɗi porte plainte toon to cyber sécurité en woni tan noon on ɗon plainte noon e wiide musidɓe men jandiyankoɓe visi wode men joofi ko biyeteɗo Fosnia kam e Ibrahima Gueye Nayler wondude e contre X. ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde Les Échos. musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti e falde Matam Podor Kanel Bakel kam e falde Goudiri e wiide mabɓe noon laamu ngu anniyima e yaltinde ko ina tolni e milliard pawɗo 350 million taw koppereji meɗen CFA. ɗum noon ko ngam wallide toon to diwan mo Matam taw noon ɗon ɗuɗɗen ɗon famille ganduɗa kay doole mumen jarani noon e wiide e jayde nde famille hen kala ma heɓ ko ina tolni e ujunnaji 27 ujunere taw ko koppereji meɗen CFA. ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetende Les Échos e page muɗum ɗiɗi. jayde coftal ɓallinde ko nen guddirten jayde Le Record kamɓe noon ɓe garti équipe gendijo mo leydi Sénégal taw ko ɓen fettoɓe ɗo e nder leydi ndi ɓe mbitande ko ɓen kay barode teddugal e leydi Sénégal kañumen kay keeɓi défaite hakkude muɗum e équipe mo leydi Uganda loggi ɗi e gotel ko ɗum woni ko Uganda fooli équipe gendijo mo leydi Sénégal ko waɗa ɗum ko ɓe garti e pettowo équipe gendijo mo leydi Sénégal taw ko équipe A o mo ganduɗa kañum woni Abdou Diallo e wiide champion d'Afrique o noon kanko yidde makko ko heddade toon to Qatar ngam o wawa fettude on ɗon Coupe d'Afrique des Nations. ɗum ina tawe e nder jayde nde jayde Rewmi Sport kañumne ko hen arti ɓe garti on ɗon défaite équipe gendijo mo leydi Sénégal taw ko yowiti e keblonogol on ɗon CHAN ɓe garti kadi ɓe dokki konngol mo ganduɗa kañum woni hoorejo fédération sénégalaise de football maître Augustin Senghor mo ganduɗa kay suuti e konguɗi ko yowiti e 5e muɗum mandat holko jeeyi sababu kanko mo ganduɗa kañum woni maître Augustin Senghor o mo waɗa brigué on ɗon 5e mandat. ɗum ina tawe nder nden ɗon jayde Rewmi Sport. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe e daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno romduna ɗon ko sifa e kelle gadane e jaydeji leydi Sénégal ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng to karallagal ngal ko Ali Fall aadi meɗen e ko yowiti ko ganduɗa kañum woni ruɓiɗo jaydeji wonata ko altine soko Allahu lamɗo jaaɓi aadi meɗen